e bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayaw men mo Nangue TV min calmini on goto kala inde muɗum e yettude mum ɗon ɗo e wontude Madina Gounass leegal Ukaza en gari goto e nokkuji meɗen ganduɗa ko soudeur métallique woni nokku mo ganduɗa ko Amadou Tidiane Kane ardiɗo jeeɗum en tawi ɗo e leegal Ukaza Madina Gounass e nder galle makko alhamdulillah bil alamin en gari yillademo yiide nokku o e yiide golle ɗe e namdademo kanko hoore makko to janggi to rewi ha yetti ɗo yetti ɗo ɗum noon enen kala eɗen ɗo daramo face à face ko alda e koyɗim ɗo e nder urmotitto ngo Madina Gounass ceerno Tidiane Kassé bisimilla ma cammina bandiraɓe ko assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mi salminima Amadou Samba Lo mi salmini yeɓiyankoɓe Nangue TV ceerno ceerno kewɗen yebde e kala saaha nde wat noon omo yaltina ko waɗi fayida e nder renndo ngo mi salminima noon e inde entreprise Gounass Podor e ngal sukaɓe sappo e goho ɓe gondumi ɗo ɓe ganduɗa ko ɓesgu wuuro ngo ɓesgu dental ngal minen min calmini on min beltinde Allah aɗi on ɗo tawi kadi ko yidde yewtidede ko faade e golle ɗe min mbiya on bisimilla moon bisimilla noon tigui mbami madame Tidiane Kassé bandira foof nani kono paami ko waɗi fof ceerno Tidiane Kassé waɗete saaha ɗeɗo golle e miccal soudeur hol hitande natɗa ɗum e hol jangguinde muɗum a jarama no fewi Amadou Samba caggal nde jettiten Allah ko julde e neraɗo men sallallahu alih w sallam e juurade ceerno men Cheikh Ahmadou Tidiane ɗo ceerno men halifa men jinnaɗo men jokkorgal men foof men yo Allah junnu gurdam ko ha juuta wadde en ɗum ɗo ko duwaw ceerno jabaɗo ceerno men radiallahu taala anu gandi o yiɗi golle yiɗi ɓamtare o serani jurginde yimɓe seede mum ni o wino mo janggani métier joom métier métier ɗo mata on duwaw jabaɗo Allah walli en en naati métier ɗe law saabu natɗen hen ko hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e ɗiɗi woni 1992 e juuɗe jinnaɗo men moƴƴo mawɗo men laaɓɗo reedu kadi bawɗo golle ene wiye Tafsir Sarr Madina Gounass e diwan mum ne andi mo ko ɗon natɗen kanko adi o rokkude en baguette manam ko ɗon puɗɗiɗen caggal ɗum en yeehoyi hebloji goɗɗi kono kanko en wonde makko duuɓi sappo laaɓa e yetteral kadi ala ko suuɗi en kala ko jangguinten o janggini en o hoolino en kadi no mbawɗen nde o rokki en 5e catégorie woni seedam fago ganduɗa ko tolno jeyoɓ ɓe mbi noon ɓe mbi on tolno ɓuuri towde walla mo jeeya ɓurɗi towde ɗum en jettiri ɗo Allah koye dowoji ceerno en dowoji jinnaɓe machallah noon tigui jarama madame Tidiane Kassé e ndiɗo gardinde fayidinde mantinide caggal nde gonɗen duuɓi sappo beele a immi tan jaltuɗa ƴewoyɗa placement goɗɗo walla o waɗane duwaw holno ɗum yaadi o wannam duwaw ɗonne kadi haalande nen ɗon Amadou Samba woodi ɓe tawmi ɗon woodi tawɓemi ɗon woodi ñaaguiɓe sababude alhaaliji aduna yo duwane kono min wonno fandaram tan arde jamfude ha ñande duwanani ɗum waɗi ɓe ɓoyde makko sikki ko min tan dañi wondude makko duuɓi sappo walla bilali nde timmi duuɓi sappo nde mi tinani omo jooɗi Ibrahima Jiggoɗo ɗo less radio ngo woni hande ɗo omo salligui omo annoyi julde takkusane mi teski ɗum nden hitande ko 2000 won noddimi mbeɗa woni atelier to ɗo Moussa Yero woni hande ɗo ɗon min gonno noddimi garmi mi jettimi walla mi wiya ɗo fast food o woni joni ɗo mi jettimi o wi wat programme moɗo yiɗi duwanade ngol konngol ne weeli ɗoɗani o jangginami ha o hoolo kam mi foti foof o wiya armi duwanma ko kanko immi wi kam armi duwanma nde o duwani kam kadi gontumi ɗon duuɓi ɗiɗi o rokki kam seeɗan faam laabi ɗiɗi o duwani kam 2000 o rokki kam seeɗan faam min gontide duuɓi ɗiɗi mbiɗa waɗa pratique mbiɗa waɗa ko mbiyata stage ko par ce que o halfini kam atelier joguimi ɗum min fode duuɓi ɗiɗi hankkadi o duwani o rokki kam seeɗan faam goɗɗo won ɗiɗi ɗum woni hankkadi min duwodiri wonno fandande ko yidde ɗannade Allah hoddirani ceerno yamiri en jooɗo ɗum waɗi joɗɗen guddiɗen atelier 2002 gila e 2002 ha hikka 2022 duuɓi nogas somi juumani eɗen mbaɗo enen liggantoɗen koye men en liggodiri e woɓɓe noon kono ko gila nden duwondirɗen no tigui inde atelier wiyete Gounass Ballal Allah nden inde holno artema ha inneɗa ɗum Gounass Ballal Allah en ɓooyi ɗum miijade Amadou Samba Lo nde wat noon inde yiiɗa yo tinnin ko inna ko waɗi inde wona ko fefinte tan walla ferade tan inna alay saago ƴeewa holko woni fandare ma huftidinde duttoɗa ƴeewa holko puɗɗiɗa wadde hen e holko mbawɗa wadde hen
holko faymeta hen e holko nafata hen rento ko ɗeɗo fof miccita hen e fuɗɗa ɗum waɗi ɓoyɗen miijade miijiɗen ha gadiɗen yirde ko ballal Allah ngal koye ballal Allah jagguɗen mecce e duwaw ceerno koye ballal Allah jangguino ɗen mecce ko saabi Allah fof koye ballal Allah koye ballal Allah mbawɗen mecce ɗe gonɗen kadi e liggade nder rendo ɗum ɗon fof ko tawɗen koye ballal Allah ɗum woni nanguɗen ha tiiɗi ballal Allah jonno amma labudda adresse heeɓe mijiɗen wiide aduna gunas ballal Allah tawɗen jimsi seeɗa ha haqqillaji men jolɗe mbiɗen yo mbi gunas ballal Allah innirɗen ɗum entreprise gunas ballal Allah noon wona menuisier métallique tan won pandale goɗɗo jogade kono oɗo saaha jarten taw koye menuisier métallique sabu menuisier aluminium nene e lawol mi ɗamini hay menuisier en bois ma aro hen e goɗɗum ma aro e gunas ballal entreprise o inne nene nani ko yaaji inchallahu taala alhamdulillah yo merci machallah gunas ballal Allah en ji golle tiiɗe golle mantiniɗe nanda sukkaɓe golla ɗo e gunas ballal Allah atelier modane kala hen min jiiɗa ene wonɓe heewi wonɓe golluɓe golle tiiɗe barik non tigi yeɓiyankoɓe ayaw men mo Nangue TV mbiɗeni eɗen ɗo e gunas ballal Allah atelier Modame Tidiane Kassé machallah eɗen daara fodde golle ɗe tolni golle machallah golle tiiɗe golle mantiniɗe gollaji ɗo hen e ndew tudungo Madina Gounas taw ko ɓesgu Madina Gounas naɓe goni gollude ɗum machallah tigi Gounas ballal Allah tawete ɗo e ndew tudungo Madina Gounas e gardugal mawɗo Amadou Tidiane Kassé o de ñalawma alarba nogas e jeegom lewru octobre woni lewru yakkoma hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗo e tudungo Madina Gounas machallah en ji Gounas ballal Allah golle tiiɗe golle mantiniɗe woni gollade e ndew tudungo Madina Gounas machallah atelier gandare atelier mawɗo ndew tudungo ɗo ha galle ceerno kede kewɗe ko fewna tan atelier o fewni ɗum en jetti denndangal waldi makko denndangal kadi suudireɓe tawtuɓe nder wuro ngo kala en jetti ɗon jarniɓe e ballal Gounas ballal Allah tawtugol mawɗo Amadou Tidiane Kassé machallah atelier oɗo saaha tawate ko nder galle makko omo janggina sukaɓe fodde 11 e oɗo saaha machallah ji on tigi mawɗo Amadou Tidiane Kassé somin gartema en jokkat namde ɗe alhamdulillah bilal min beele oɗo saaha mo gonɗen won sukaɓe janguinɗa ha ndunda ɗumen oɗo saaha mo fata
puɗɗima heewde somi juumaɗo ɓe ngoni hedde sappo machallah ɓe ganduɗa ɓe kam koye juuɗe men ndewi kadi won rewɓe ɗo kadi taw ko ɓeydoɓe jokkitoɓe dal ɓenne kadi mankata hedde nayi machallah o yettere Allah ɓeɗonne kadi wonɓe ɗo ɓenne won hen wonɓe e lawol on mo ganduɗen duwanani e janvier so weeli Allah inchallah fandare men ko kala hitande keɗɗo yesso on duwanɗen ɗum mbaɗinen ɗum kadi seeɗan saw kañumne yaaha jangguino e woɓɓe walla darto e ko dañi saabu gonga ni eɗen jiilo hen ngaalu eɗen cohli ngaalu en liggotoɓe jiɗi dañde kono ɓuuri wonde principe o ɓuuri wonde mo himmo o fof ko yidde ɓesguji ɗi janggo mecce saabu en mbaɗino ɓeto o raftande tawɗen Sénégal ene jogui 120 mecce taw on saaha en jarten ko capannayyi mankude ande waɗeɗen keddora no fewi e Madina ñande kono ɓeydo ne ɓeydo hoɗɓe yimɓe ne pera ne ngara alhamdulillah rabbil alamin yimɓe ne maaha yimɓe ne tatojina ɗum waɗi jiɗɗen mecce ɗe jaaji eɗen ɗeero yimɓe sukaɓe yo janggu mecce sukaɓe yo tinno jangga Qur'an ɓe jangguina Qur'an ɓe jangga islaɓe mbawa ɗum ɓe janggu ɗemgal mabɓe pular ɓe mbawa ɗum ne jogui ko nafata hen ɓe janggu français ɓe jangga dendagal ko jangue kono ɓe jangga mecce kadi ɓe jangga mecce ɓuuri welde e wuuro fof kala ko harjina taw ɓiɓɓe wuuro ne mbawi ɗum kala ko harjina e leydi taw ɓiɓɓe leydi ne mbawi ɗum hankkadi ko guittoyten caggal leydi ko ɗum son beelama hankkadi ɗum nattat saabu ɓesguji ɗi haqqillaji ɗi ne moƴƴi jangguinoɓe wawaɓen ɗo yimɓe janggo mecce ko ɗum ɓeroɗen jarama noon yimɓe mbattu haqqille e Naane TV ɓe mbaɗa ɓe mbaɗa partage ɓe mbaɗa partage mbaɗa abonné ɓe mbaɗa j'aime ɓe mbaɗa partage Nangue TV wonan ɗo ko Nangue Leñol machallah assalamu aleykum warahmatullahi non tigui jarama madame Tidiani Kassé a weltanama no fewi ɓe beltima joni to banggue wuuro ngo eɗen gandi koye wurtide ngo Madina Gounass gonɗen beele safo to banggue ceerno ene namde banggue alhaali golɗe to tolni e ko nandi hen nam fimde mum ceerno battugol makko haqqille e meccale nde Tafsir Sarr ari ɗo omo bismi ɗum bismogol hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e jeenayyi 1989 bismi Tafsir o yajnan ɗum o walli ɗum no asli o ñiiɓiri kadi omo wurta yimɓeɓe yo mballu on meccen ɓe ɗimmiti ɗum o yamiri min jeeɗa ma bofto liggoyi toon laabi e ballal Allah e ballal ceerno ne yiiɗi yimɓe jangga mecce ɗe o yiiɗi yimɓe mbawa o yiiɗi yimɓe pirta o yiiɗi yimɓe kumta haade saha fof kadi wodat golle baɗɗe e juma he walla to galle ceerno to min joddo e makko min cekkiɗo joddade makko ɓoyani atelier ɗi foof ndendi dawi to juma to min mbaɗi toon dawol mawgol belgol jokkeɗen ɗam mawde guila nden ni min dañon occasion saaha lewru fof miɗen jooɗo ɗum ko ɗon fewjaɗo juma ɗo ballal duwa makko jaaba e min gayni min jeeyi to Thialto Kéribone habrimo wonde ɓeɗo ko suudere Madina Gounass gargol Tafsir Sarr dawno juma ɗo pewni naggam wiɗo o welti o duwi min kewani wayrode e ceerno machallah kadi miɗen gandi yidde makko e meccale alni ceerno radiyallahu taala mi haalni joni wi mo janggani meccal joom mecce en mecca ɗum kadi mi meeɗi fewnude support goto support ventilateur ko miiraɓɗo garnoɗo montude micro ji wiyete ko Soumare Dakar najo mawɗo moƴƴo ceerno Jalal wondi noon ceerno Jalal noddimi garmi Allah waɗi sutura fewnuɗen e barke ceerno no fewi nde mawɗo Allah ko welti o wi ko ma o yaadema han ceerno haalan ceerno min e makko ceerno Jalal ni jeeyi toon habde ceerno wi alhamdulillah rabbil alamin ko duwaw ceerno jaaba o wi ceerno ko jiɗɗo mecce jiɗɗo golle o wi ceerno yamirino ɗo e fewne sare ɗo ko ɓuuri hen hewde ko leggal o wi golle sare ɗo ngumam mum juuta no fewi ni ko ceerno woni ɗon koye jangguinde yimɓeɓe janggu golle yo golla ɗum ɗon fof ko seede kalɗam hirjini machallah beele to banggue kutortoɗon e nder atelier o guila e jamɗe muɗum baguette ɗen gueɗe ɓe ɗum heeɓo e wuuro ngo walla saɗima jalta caggal wuuro won hen ko heɓotoɗo ɓuuri hen hewde heɓoɗo alhamdulillah rabbil alamin kono noon wonko ganduɗa ha joni kadi ñanden tan ɓe min pewnoɗo table jamɗe min soodi ɗum koɗo ha Tamba ɗum kam alano ɗo kam wonno kenkari kesso gujjuroɗo mi wasa haalde inde ade wadde publicité ɓen kam nde min dokkataɓe fourniture uji poɗɗi soode ɗemin kalduɗen e jaam ɗum kam mbiɗen jiiɗi kadi kenkari ɗi ɓeydo addude ɗum kadi ne garɗina golle hay matériel min liggorto ɗine kadi min manquira ɗum saabu hen sahaji ko mbawka maka e dañde marché ji e dañde outil woni gollorɗe ɗum feññinta golle ɗe ko mbawɗa golle fof so ala kaɓirɗe golloje ɗe won tan ɗo juuɗe maɗa e kaaƴi ɗum waɗi ɗum kadi miɗen ñaagui ballal julɓe ɓe ko wayno Allah Diablaye wonɗo en e wahaɓe noon nafoɓe ɓe walloɓe rendo ngo ballu joom mecce en ɓe min dewna message o e ma e Allah Diabou Ndiaye fof balla joomen keeɓa kaɓirɗe matériel uji keeɓa taw ala
ko ɗaɓɓi feere sabu so woddirama matériel ɗi ko sappo min jogii hen ɗeere ɗiɗi e feccere heddi ko fara seene waɗi machine aji mum ɗi ganduɗa vraiment sa golliri ɗum kewɗe nan ɗo importé ko fewnete tan adde te sen keɓi machine aji en pewna hono ɗum walla ko ɓuri ɗum yodde ko yetta kadi en ñaagui en du'a en calmini noon bandiraɓe julɓe foof ƴewtunoɓe yeɓoɓe Nangue TV kadi miɗo salmina diaspora o bandiraɓe men ɗanniyankoɓe fof ko waɗa e ɗum ɗo ɓe jeeɓa ɓe nodda en ɓe mbaɗa en félicité ɓe mbiyen dokke golle serani ko tan en keeɓa noddali mabɓe mi sikki sakiri noddu en ɗo ko wonɓe Amérique wonɓe France noddi on joni a haali haala diaspora wonɓe diaspora jiɗɗo jokkodirde ma pangoɗe ma e 77 413 94 13 on woni numéro men WhatsApp kanko woni numéro men personnel machallah kanko woni numéro men fof eyi kala nodduɗo numéro adresse o noon ko ɗo e Madina Gounass leggal no wiye Ukkage woɗɗani Saktir Daka FM woɗɗani kadi Angalde Baba Tidiane Gollo woɗɗani Lawol Daka Jattirgol eɗen ɗo inchallah kala kadi ko yimɓe karta joni soɓe gari ɗo ma en ballodira mabɓe inchallah taw ene newi ene moƴƴi ene yooɗi sukaɓe haralleɓe nan ɗo wawɓe golle ɗe yiɗɓe golle ɗe taw kadi ko ɗo golla e nder golle inchallah a jarama noon Samba ɗo beltima min dokkuɗa min konngol e Nangue TV mo ganduɗa ko vraiment ko sen mo min jeeɓata min beltorto alhamdulillah rabbil alamin cakkini yebde ɗo tan hakkude ma e Siraji Diallo Cheikh Moussa wayano yo Allah nawru yeeso yo Allah won ballo ha wona sen timmuɗo inchallah ha wona télévision inchallah ko Nangue TV jarama yo Allah wallu machallah jarama merci weltanama no fewi madame Tidiane Kessa weltanama machallah weltanama no fewi machallah en nani tan kadi en beltima no fewi machallah o jarama yo Allah sellin sebbina non en ji atelier o machallah sukaɓe tokosɓe yiɗɓe gollade yiɗɓe janggude métier mbawa janggude kañumen mbawa kadi janggude woɓɓe en jettiɓe kamɓe kala en jarniɓe yo Allah sellin sembina bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe yeewi artuɓe a yawmen mo Nangue TV min calmini on min ɗofal aadi e saahaji goɗɗo Allah jarama on jarama